kaburuji e demngal Pulaar e radio Jawol Sar. Musidɓe tedduɓe bandiraɓe hettiyankoɓe ko radio Jawol Sar to gondoni no gondirɗon kala on calminama yonti meftane men e kabaruji ma en dusdiren e dendi men Amadou e kabaruji dowlaji dentude e kabaruji international uddara meftane men ko kabaru coftal ɓalli ɗum ko rogere musidɗo men Tidiani Niang. bandiraɓe sehlaɓe hettoɓe radio Jawol Sar e jaam hiire moon hande ko ñalawma talata 19 lewru mai hitande ujunnaji ɗiɗi nogas jeegom habaruji moon e ɗemgal Pulaar ɗiɗaɗon ko ɗi États-Unis tugnade ko anda oɗo sahande e leyɗele kewɗe jeeya hen Kentucky, Pennsylvania, Georgia toon kadi Alabama ɓe goni koye woteji ɗi noon ko suɓade hol gonnonoɓe candidat fati woteji garoji lewru novembre hitande ujunnaji ɗiɗi nogas e jeegom ko andata noon tan champion wayno oɗo saha joni to Texas o suɓima hono biyeteɗo Paxson yo heftu place hono Jan Corne woteji mabɓe ko ɗo e yontere aro nde mbaɗata to Kentucky tan hono Donald Trump hakkillaji fof nen mbatta toon to Kentucky oɗo saha joni caggal nde kanko Donald Trump no neldi toon ministre makko toppiti ko fati défense yo walloyi campagne pour yandinde hono biyeteɗo Thomas Massi oɗo saha joni wayno Donald Trump o suɓima neɗɗo yo on candidat beelen hewto place mum hono oɗon biyeteɗo Ed Galbraith ɗum noon Ed Galbraith ko vétéran ko ancien militaire wonno ko wawi wonde foof so tawi kanko Thomas Massi o heeɓi gagnade woteji baɗoji toon to Kentucky ɗum noon ko victoire mawɗo wonata contre Donald Trump et surtout enne kadi ene wayno continue ha hande wonde ngattade wiide wonde kala ɗiɗo sénateur uji walla kala ɓeɗo sarriyankoɓe républicain ji ganduɗa darinoɓe contre makko mo waɗi feere foof mo yendina ɗumen o itta place uji men ko on yiya toon to Louisiana hono Bill Cassidy caggal kanko hoore makko de perdi woteji bannude toon ñande aset ɓennuɗo e nder konguɗi ɗe o jifti noon kanko Bill Cassidy o wi wonde ene wayno o tawama woteji keyɗi o tawama démocratie kadi e nder démocratie so tawi a waddama hen saji aɗa wawi gagnade hen saji aɗa wawi perdude o kadi sa perdi kadi sohlani kada woya sohlani kadi kañum hoorema kadi wiya wonde ko woteji ko gujja ɗum noon e wayno kanko Bill Cassidy o yennata ko Donald Trump kadi o wi wonde ne wayno oɗo saha joni o jaaɓi wonde ɗo kadi manda makko gasi ɗum ɗo wonno terme muji makko ɗiɗaɓe toon to Kentucky noon en wayno no mbiɗen ni ma gartu hen hawnaki adde journal o gasde hedde 7h après 7h kikiɗe heure local toon to Kentucky ko nden résultat ji puɗɗoto yaltude ƴeewen kadi holtoɓe jarata toon kadi to Georgia en wayno ko démocrate en kamɓe goni ko ƴeewɗo ɗo saha joni hol jogorɗo wonde candidat banggue démocrate en siftindon tan ko toon to Georgia hono biyeteɗo Keisha Lance Barham meeɗi wonde maire de Georgia ko oɗo saha ko goto e candidat ji candidat goɗɗo mennoɗo wonde gouverneur adjoint biyeteɗo Jeff Duncan gontude démocrate koye candidat ji pour wontude gouverneur to banggue républicain ji en wayno gonnoɗo secrétaire d'état mo leydi Georgia ko nangunoɗo halluji hakkude muɗum e Donald Trump namdoto yo wonde woteji toon yo wujjane ɗum ɗon beele mo hawa Joe Biden biyeteɗo Brad Raffensperger ko candidat adjoint gouverneur gonɗo toon oɗo saha joni hono biyeteɗo Burt Jones kañum hoɗum ko candidat siftinde on toon to Georgia en wayno gouverneur o termuji makko gasi o wawi wonde gouverneur tan ko laabi ɗiɗi termuji ɗiɗi donc hawnaki hedde 7h 8h hawnaki hedde journal oɗo gasi ma gartu e résultat ji ɗi tappude mi yaltude résultat ji to Kentucky toon haqqillaji ɓuuri ko huccande oɗo saha joni hande kabaruji men États-Unis e pellugol bangol toon to San Diego hanke yaltinama e ñalawma hono goto e sukaɓe ɓeɗo yimmo men kañum hoɗum noddino police caggal nde ɓe jiiti wonde ko suka mo ganduɗa en gommiɗo to galle mabɓe ene windi kayit no oppiron pour haal koko yahata to fayto en wayi kono woni koye wartoyade ni kanko yummiraɗo o noddino police kono ko wawi wonde foof ene wayno ko hadde police jabade walla nangu ɗum o sérieux taw daja mbaɗi bonandeji siftindon tan ko ɓeɗo tumaɓe ɗiɗo ko sukaɓe jaroɓe 16 e 17 hitande kadi tawaka ne maayi e nder auto mumen tongnade hande rapport aji police mbi wonde ko kamɓe sukaɓe kamɓe pelli koye mabɓe ko wawi wonde foof ene wayno oɗo saha joni ko yimɓe gañinoɓe hen nena puɗɗo seɓorto kono noon kam andama kam yimɓe tato ma yi toon e ngalɗo pellodiral banggal toon to juma gonɗo toon to San Diego ɗum noon San Diego toon to Californie ko fate pellugol ngol hono kanko JD Vance vice président mo États-Unis e nder konngudi kadi ɗi o haalde jaynyankoɓe wi wonde pellugol bangol toon to San Diego ngol e ɗum ko hunde musdemo no fewi par ce que yimɓe waraɓe toon ɓe walla gañiɓe toon ɓe walla yimɓe ɓe ganduɗa e toñaɓe toon ɓe ne wayno ko yimɓe jokkodirɓe walla yimɓe andodirɓe e joom suudu makko walla joom suudu makko nani ɗumen kanko JD Vance e nder konngudi kadi ko o wi wonde nde o ɗum ɗon waɗi nde o noddi joom suudu makko o namdi so tawi en andi yimɓe wonnoɓe toon oɗo saha surtout oɗon nokku gonɗo toon to San Diego sara oɗon juma joom suudu makko wima ha en andi ɓeɗon walla haysono anda ɗumen en andi hawnaki en andi woni jinnaɓe men kadi en andi yimɓe ɓe ganduɗa kutorima oɗon centre ko fate en jogui caɗele ballede walla koye noon ko wawi wonde fof ene wayno ko kanko JD Vance o wi centre o kadi juma o restaurant nana sara muɗum ene wayno ko famille makko kanko JD Vance joom suudu makko en kewi yaade toon ñamoyde ndeɓe jeehi San Diego foof kanko JD Vance o haadi kadi o wi en fitinaji baɗini en e ɗum no États-Unis ko hunde fonde haɗede ko hunde no forani wonde ɗum no fof andi ko réaction ngaji parɗo e pellugol bongol toon to San Diego hanki ɗum noon ko juma gonɗo toon San Diego
kanko jeedi Vance kadi ne namda ko fati oɗo sa joni est ce que ko gummuniɗo pour wonde candidat présidentiel hitande ujunaji ɗiɗi no gas jeetati o wi wonde wani ko ɓuuri wonde liggey makko oɗo sa joni ko toppitade ko fati en liggey vice président et surtout en mission ngaji ɗi ganduɗa Donald Trump waɗe makko o wi kono noon wayno miijade ko fati woteji walla ardade leydi ndi e nder hitande ujunaji ɗiɗi no gas jeetati ɗum ko hunde meeɗani miijade ɗum taw siftino tan ko kanko jeedi Vance kanko Marco Rubio e ko yimɓe ɗiɗo hawnaki ene ɗaminaki mangon candidat ji banggue républicain pour ɗaɓɓude wonde gartiɗo leydi États-Unis e woteji baɗɗoɗi hitande ujunaji ɗiɗi no gas jeetati Californie hande en wani ko cumu bongu nan ton kadi ton to Simi Valley nokkuji ɗi ganduɗa ɗi goddani Los Angeles mbi ken wona 48 km banggue rewore Los Angeles tunade koɓe kaali kadi mbi wonde koɗo sa joni yamirore ari ken wona sappo e jeeɗiɗi ujunere neɗɗo famille aji mbiyama yo gummo e ɗiɗo nokkuji sibabude cumu ngu e subaka talata hande en wani ko cumu ngu wawi bonnude ko famɗi foof ken wona kilométre uji 4 ko cumu ngarngu sibabude yoro wona toon kadi ene wonde hendu ko famɗi foof galle goto kam au moins so sumi to nokku biyete Ventura County ɗum ɗo kadi ko gueɗe toujours garoje toon Californie surtout so ceeɗu ari cumu ngu ne soyne to woɗɗi surtout ene jaygol ngol no way towde ni ene way hewde dole ni ko hunde kadi yawde sibabude hen wondu hen ande toon to États-Unis en wayno ko yalti altini ɓen ɗo hono département justice mo États-Unis ɓe kali mi mbi wonde ko ñande altini nde hen wonde feere wotere ƴeftama feere nde kadi kene abbo milliard uji ɗiɗi haalis dollar ko yobde yimɓe ɓe ganduɗa en taw ko sehila makko kanko Donald Trump ɗum ɗo fof noon ko pour beele Donald Trump kanko hoore makko omo hayta portude plainte hono ARS ɗum noon ARS nde wi wonde ko ARS yaltini kayitaji makko ko fati impôt ɗum noon kadi ko gueɗe ɗe o enquêtera ko wawi wonde fof e tugnade kadi halluji gummiɗo toon to congrès hande ono Tate Blanche gardiɗo oɗo sa joni département justice o wi ne oɗo kalis kene abbo milliard uji ɗiɗi dollar hawnaki yimɓe ɓe nangunoɓe sibabude bonandeji bonnoɗi toon ñande jeegom lewru janvier hitande ujunaji ɗiɗi nogas go hawnaki ɓeɗon foof men jooɓe oɗon kalis kamɓe démocrate ɓene gulla oɗo sa joni wiide wonde ko ɗeɗo peeje ko peeje lundiɗe lawol e kadi ene wayno kumaɓe mbadde peeje foof eɓe kaɓe contre muɗum habaruji men international hande to Iran hakkunde kamɓe États-Unis e Iran en wayno tugnade kadi ko anda en hono kanko Donald Trump o haali nanke wi wonde en wayno autorisation pour ko fati Iran yo bombarde ko ƴeftuno ɗum déjà kono ne wayno ko sibabude gueɗe kesse jaltuɗe ɗaminade mo wonde ko kanko Donald Trump hawnaki kamɓe Iran e kamɓe États-Unis en goni koye haaldude kadi maɓe daña jaɓodira ko ɗum waɗi haytanimo ko fati bombardude Iran kanko Donald Trump ɗon no haali o sinno nan ɗiɗon habaruji wonde ko négociation ngaji mbaɗi en wayno ngol ɗo so tawi o bombarde Iran hay goto jogorani nder toon ko bonandeji mawɗi gonanno ko wawi wonde fof kanko Donald Trump kadi e nder ko haalde journaliste uji wi wonde décision ngaji makko pour harde toon to Iran haysinde omo andi américain ji jiiɗa ɗum haɗatama wadde ko waɗata ko ɗum no fof noon pression ngaji ne gone makko kanko Donald Trump oɗo sa joni sibu guerre gonɗo toon de Iran ene wayno ko américain ji nen puɗɗo tampude hen surtout en kamɓe républicain ji hawnaki so tawi ɓe perdi woteji lewru novembre hitande ujunaji 26 ko sibabude surtout en oɗo guerre mo kanko Donald Trump mo ƴefti ɗum noon caggal nde o fewji ɗum e Israël hande toon de Iran kadi yiyama ñalawma e yimɓe hewɓe ne ganduɗa ko taw ko kanko e laamu ngu eɓe dokki ɗumen kalisaji kala jiɗɗo reso yo resa ɓeɗon yimɓe ɗon resoɓe reseteɓe fof ko yimɓe ƴeftuɓe décision ngaji ɓorno tenue pour ne kaɓene leydi mumen ɗum ɗo fof noon ko fewnitagol kamɓe Iran ɓe jogui oɗo sa joni pour défendre leydi mabɓe ɗum ɗo kadi ko noddali kamɓe ardiɓe laamu wonɓe toon ɗum ɓe gandunoɓe mbino noon wonde ko Iran naɓe e kala kadi nokkuɗe mbawi wonde yoɓe mbaɗa feere joguito pewnito pour wawde défendre leydi mumen par ce que Iran ɓe ɗamini hande wonde ko américain ji walla Israël naɓe walla yimɓe ɓe ganduɗa añɓe mabɓe ma naati leydi ndi pour habde militaire uji mabɓe ko wawi wonde fof en wayno kaldigal ngal nen waɗa oɗo sa joni tugnade hande ko Donald Trump haali andaka noon kaldigal ngal est ce que waɗata ko to Pakistan walla waɗata ko toon to banggueji goɗɗi ko wawi wonde fof ene wayno ko kanko Donald Trump mo continue hande ɗaminade ma wadde jaam jaltude e ngal ɗo kaldigal to Sénégal hono premier ministre Ousmane Sonko mo ɗawinama arde ñande aljuma nogas e ɗiɗi lewru men to assemblée mabɓe national noon gargol makko toon kadi hawraki mo jaabu question ngaji kewɗi e so tawi kay ɓe jaaɓi o ɓe posa mo ɗin question ngaji ɗiɗi surtout en koko fate en situation gonɗo toon to Sénégal en anda tan en wayno ɓuuri haalede oɗo sa joni koko situation makko biyeteɗo Ndiaga Seck nangaɗo caggal nde yiila dumunu kewɗo sibabude takkede wonde gueɗe kalseɗon ko fate nebbata gorka kañum ne jeeya hen kanko Ndiaga Seck noon en wayno ko Ousmane Sonko inde mum nen continue hande tunminede hen wiyede wonde koɓe sehilaɓe kadi koye wuuro woto ɓe jeeya hawnaka kanko Ousmane Sonko sibabude baɗade Ndiaga Seck inde makko kadi en tunmi ko fate dossier debbata gorka ngu andaka noon so ari toon to assemblée est ce que député ji surtout yen jaaɓe parti lundu est ce que maɓe namdomo ko fate ɗum ɗon hande ko fati Ndiaga Seck ɗumnade rapport jaltuɗo enquête aji ɗi waɗi police ji commissariat gonɗo to Linguére oɗon rapport Sénégal ɓe jaltini ɗum kanko Ndiaga Seck o wi wonde o yeehi to makka laabi tati kala nde o yeehi toon to makka o ñagoto toujours ko jomiraɗo yo wallumo aw yalta e ɗiɗo bonandeji o wi kanko hoore makko Ndiaga Seck kadi ne wayno o naati e debbata gorago ko nden nde woni étudiant hakkude hitande ujunere temedde jeenayyi e capanɗe jeenayyi e jeetati e hakkude ujunere temedde jeenayyi e capanɗe jeenayyi e jeenayyi caggal muɗum o nattino wadde ɗeɗon golle ko wawi wonde fof o sa joni kanko Ndiaga Seck o monno to kaso to commissaire gonɗo to Louga ene
fada kamɓe enquêtoɓe holkoɓe pewjere makko est ce que ɓennindemo Dakar walla ñawdemo toon ko wawi wonde fof e ko média sociaux ji kalata kanko Diaga Seck ko wawi jokkodire Ousmane Sonko par téléphone andaka noon holko woni kaldigal ngal holkoɓe kaldi e kadi holko woni sababu e kamɓe ɗiɗo koɓe kalda tawde ko nangado sababu ngal ɗo salteyagal. Habruji men international hande hono États-Unis ɓene continue hande programme mi jogui pour wallude ɓeɗo yimɓe tubakoɓe Afrique Sud na jeeyaɓe leñol wiyeteɓe africanos arde ɗo États-Unis ɗum noon tugnade hande poɗodiral gongal hakkude États-Unis e Afrique Sud ene wayno ko Donald Trump mo continue ha hande wiide wonde ɓeɗo tubakoɓe wonɓe toon to Afrique du Sud ene wayno ko laamu surtout ɓaleɓe ene rewa ene rewa men ene wara ɗumen ene hefta jeewu men kadi ene waɗa mabɓe gueɗe ɗe moƴƴani ɗum ɗo fof noon ko hunde ganduɗa kamɓe gouvernement mo Afrique du Sud ɗum woni hunde nde o sali o wi wonde kala ko woni fitina gonɗo toon to Afrique du Sud fitino wonani huccani tan tubakoɓe walla no huccani tan diineji walla no huccani ko communauté ji ɗi foof ko ɗum waɗi donc ene wayno ɗeɗo peeje kanko Donald Trump ɗe waɗata oɗo saha joni surtout e mandat makko ɗiɗo yamirde walla suɓade leñol tan wiide wonde ko ngel ɗo leñol ene tooñe to taw ko tubakoɓe addude ɗumen ɗo États-Unis ɗum ɗo kadi ko hunde nde ganduɗa oɗo saha joni communauté international foof ene daari contre muɗum ko wawi wonde foof tugnade hande médiaji américain ji ko kaali e rapport makko ummade kadi administration makko kanko Donald Trump adano jamno kena boye ujunaji 7,5 kono ne wayno oɗo saha joni o ɓeydi ɗum ha kene wonno 17,5 yimɓe ɓe ganduɗa ɓe wiyeteɓe africanos ɓe yamirde ɗumen yo garɗo États-Unis gonna ɗo réfugié ji. Habruji men international hande to Israel hono ministre toppitiri ko fate finance leydi Israel hono biyetede Bezalel Smotrich nder konngudi ɗe o haalde yande ngo o addanama habaru wonde cour international de justice nene waɗi oɗo saha joni ɗaɓɓande pour kanko hoore makko yo nangue kanko Smotrich noon o haalani holko woni sababu cour international de justice en ɗi nangudem kono enen tuma wonde ko sababu ndi kala gueɗe baɗeteɗe toon to Israel e surtout ko kanko ministre toppitiri ko fate finance ardi ɗum kanko hoore makko kanko yamiri ko sakkiti ko hen nokku biyeteɗo Khan al Ahmar ko nokku mo ganduɗa kamɓe Palestine ɓe ɓedu en koɗi wonde oɗo nokku yo momte ha laaɓe yo itte e Israel en dokke ko hunde wotanode hitande ujunaji 2017 taw cour suprême o Israel ɓe kalino mbi wonde kala yimɓe hotɓe e oɗo nokku Khan al Ahmar e jaltu kono noon e wayno ko guila nden sibabu nde dentinali Nations Unies mbanno e kadi cour international de justice yimɓe wodɓe kadi wonɓe e aduna kalino mbiɗum wonde ɗum ɗo ko viol de loi international ene wayno ko ɗum meɗen memede kono ko sakiti ko biyete Bezalel Smotrich ene wayno kanko yamiri ngoɗo wuuro yo moƴƴi ene wayno kamɓe Israel yo mbattum jeeymaɓe. Habruji men international to Chine hono président mo leydi Russie Vladimir Putin ɗum woni ko jillu makko fade to Beijing guɗo jillu ari ko caggal cuusɗe balɗe de Donald Trump nde yilino toon to Moscou tungnaɗa hande jaydiyankoɓe biyeteɗe Ed Price no haali o wi wonde kamɓe risnaɓe ko jiiɗi ko hollude siftinde américain wonde ko ɓe mbawi arde yillade Chine laaɓe jiiɗi foof kono yooɓe gandu ko Russie kañum ɓuuri ɓadade Chine e kañum kadi ɓuuri wonde sehli chinois président Putin kanko président Xi Jinping en wayno ɓe mbawi madde cehlagal hakkude mabɓe cehlagal ngal kadi ne wayno président mo Russie omo yiiɗi deñude ɓernde Chine wonde ko seydi muɗum e surtout wonde haare wonande communiste en contre capitalisme ko wawi wonde ko Russie kadi ɓe jiiɗi wonde ko Chine waɗanaɓe support surtout haare nde ɓe goni hakkude mabɓe Ukraine ɗum noon ko gueɗe ɗe ganduɗa kamɓe Chine ɓe jaɓani nadde nde ɗon haare hakkude Russie e Chine kono ko wawi wonde foof ne wayno Vladimir Putin arde toon ɗum kadi ko hunde nde ganduɗa wawde wallude kamɓe Russie naɓe caɗele gonaɗe oɗo saha joni ko fati ngal kono noon wawde kadi deññude kamɓe chinois ji surtout yenno support wonde Russie nana sara mabɓe. to Uganda tungnade habaruji gumiɗo to Africa News ɓe mbi wonde oɗo saha joni laamu Uganda ɓe mbawi nangude ken wona temedere neɗɗo ɓe joñi ɗumen caggal de kamɓe organisation mondial de la santé haali wonde ko ñaw mbiyetego Ebola oɗo saha joni kadi nenon to Uganda donc anda kata nguɗo ñaw holno way sara toon ko noon tungnade kadi jogguiɗo konngol oɗo goomu biyeteɗo task force pour ko fati communication to Uganda hono biyeteɗo Alan Kasuja o wi wonde ko andini toon tan oɗo saha joni ko famde foof temedere neɗɗo tawama en jogui maale nguɗo ñaw mbiyetego Ebola nenen joña ko ɗum woni koɓe gandi hen ko ɓeydi hen kadi o wi wonde ko ɓeɗon yimɓe temedere ɓurɓe jogade karallagal ko fate doctoragal nene cafruɗo men pour dartinde ñaw ngu hoto sarade o ɓeydi hen kadi o wi ko Uganda ene jogui karallagal pour habde Ebola e habde kadi Covid-19 e habde kadi kala ko fate ñawuji pawɗe sida ɓe continue ñagade e yimɓeɓe yo ndentu kadi yo ndewo kala jalminojo walla dentinaji ministére toppitiri ko fate cellal kalan ɗumen. habaruji men international cekkitorɗen koko fate candidature pour ardade organisation internationale de la francophonie donc siftin ton tan oɗo saha joni ko candidat ji tati ko rewɓe candidat gadano wiyetego Louise Moussa Kiyabo woni oɗo saha joni secrétaire général oɗon organisation kadi jiɗɗo hebde mandat muɗum tataɓo continde ardade oɗo organisation kigali ko kañum support goɗɗo kadi ko Juliana Lumumba support ɗum ko Félix Tshisekedi candidat goɗɗo kadi ko docteur Coumba Ba jeyaɗo toon to Mauritanie support ɗum ko Nouakchott ko wonde fof oɗo saha organisation internationale de la francophonie eɓe no continue wadde
profil hono docteur Coumba Ba no fewi e wiiti kadi kanko docteur Coumba Ba hawnaki so ari ma won bawɗo wadde masla hakkunde ɗeɗo leyɗele ɗiɗo candidat ɗi to jeeya kanko Coumba Ba kadi ko neɗɗo jeeyaɗo leydi ndi ganduɗa ene jeeyno e leyɗele sosɓe francophonie ko leydi gondi kadi hakkunde leyɗele haala ɗemgal français e ɗemgal arabe ɗum ɗo fof ko atuji makko kanko docteur Coumba Ba kadi e nder profil makko yaltini o wawa yillade kadi nokkuji kewɗi to Afrique centrale ɗiɗo candidat ji ɗiɗi to jeeya ɗum ɗo fof kadi ko hunde wawde walludemo hawnaki so tawi o heeɓi ardade ma waɗ wayloji kewɗi ɗi ganduɗa o fuɗɗima haalde ɗum déjà wayloji ɗi kadi ko surtout yenna matude oɗo organisation beele hoolare en ɓeydo hen wonande yimɓe ɓe ganduɗa e jeeya oɗo organisation kanko Coumba Ba kadi laamu Mauritanie guila e président Mohamed Cheikhul Ghazouani e yimɓe fof ne wayno supporti mo kadi ko exemplaire tungnaɗe hande journal Africa News ko haali kala neɗɗo mo ganduɗa gonɗo candidat leydi mum no foti wonnirde caggal muɗum ha supporte ɗum ɗiɗo candidat ji kadi ko fotɓe toɓɓede surtout ko addi jonde fonde wadde Phnom Penh toon to Cambodge hakkude 15 e 16 lewru novembre ɗo e lebbi jeeɗiɗi bandiraɓe sehlaɓe heddotoɓe radio Jol Sarat min gasino habaruji ma en dutte habaruji élection ngaji to États-Unis hakkillaji fof kuccino ko toon to Kentucky koye résultat ji jaltuɗo holli on kanko sénateur jeeya toon to Kentucky on biyeteɗo Thomas Massie en wayno o perdi élection ngaji ɗum noon firti wonde ko yahata won élection ngaji baɗoje lewru novembre hitandu ujunnaji ɗiɗi nogas jeegom ɗum ɗo fof noon firti wonde ko kanko Donald Trump kadi en wayno ko campagne makko mo waɗi contre ɓeɗo ɓe wiyata ko añi makko Mardi kadi toon to Kentucky ɗum noon siftindon tan ko toon to Louisiana samedi ɓennuɗo kanko Donald Trump kadi waɗi ha sénateur gonno toon biyeto Bill Cassidy kañum horum perdi jonde muɗum ha ɗum noon en wayno ko oɗo sa joni kamɓe républicain ji ɓe continue ha hande haldude tout toon to Texas tawde kanko Donald Trump o suuɓi ko Paxson e kañum horum won candidat en beelen hefta jonde Jan Connin kanko gardiɗo Sénat kanko Jantun ene wayno ko o welaka saabu kanko hoore makko supporti ko Jan Connin e républicain ji miiji oɗo sa joni ko kanko Paxson so tawi tan yeehi élection ngaji lewru novembre hitandu ujunnaji ɗiɗi nogas jeegom kamɓe républicain koɓe perdoɓe suudu Sénat ɗum noon ne wayno ko kanko Dantun o wiyonde ko ala ko wawi hen ko ɗo joni ko Donald Trump kañum jogui décision ngaji muɗum o supportata kono kanko hande mo continue supportude Jan Connin to Texas kono kanko Jan Connin kadi attorney general Ken Paxton kamɓe jaratan o ñande nogas jeegom ɗum noon ko sibabude hay goto maɓe dañani toon ken won 50% ɗum woni oɗon ɗiɗon élection ngaji kadi mbatte ñande nogas jeegom habaruji jettu kadi tungnade hande ko yaltini wayno ko kanko Mitch McConnell oɗo sa joni woni ko hôpital o ene wayno kadi eɓen kala wonde hawnaki kanko hoore makko jogorani dadde cette fois ci ɗum noon so tawi kanko woodi yaade kanko Mitch McConnell ene wayno ko kanko démocrate woni toon gouverneur toon to Kentucky alay sago waɗata toon ko démocrate pour lomtomo haade woteji spécial arde golle ma jooɗi peewi Seydi Touré Tijjani Ñang bisimilla ma meftane joganɗa en e coftal ɓalli gadorɗen kabaruji men coftal ɓalli ko tirage au sort qualification coupe d'Afrique hitandu ujunnaji ɗiɗi e nogas jeeɗiɗi jubbinaɗo subaka hande to leydi Égypte dumirdu fédération mo leydi Égypte poule A en tawi hen kippu Maroc Gabon Niger kippu Lesotho poule B en tawi hen Égypte Angola kippu Malawi e kippu Soudan du Sud poule C en tawi hen Côte d'Ivoire Ghana kippu Gambie e kippu Somalie poule D en tawi hen Afrique du Sud Guinée Conakry kippu Kenya e kippu Érythrée poule E en tawi hen République démocratique du Congo Guinée équatoriale kippu Sierra Leone e kippu Zimbabwe poule F woni poule équipe nationale mo leydi Mauritanie en tawi hen Burkina Faso Benin kippu Mauritanie e kippu Centrafrique poule G en tawi hen Cameroun Comore e kippu Namibie e kippu Congo Brazzaville poule H en tawi hen Tunisie kippu Uganda e kippu Libye e kippu Botswana poule I en tawi hen Algérie Zimbabwe Togo e kippu Burundi poule J en tawi hen Sénégal Mozambique Soudan e kippu Éthiopie poule K en tawi hen Mali Cap-Vert Rwanda e kippu Libéria poule L en tawi hen Nigeria Madagascar Tanzanie e kippu Guinée-Bissau première journée jogor fettude ko nogas e go lewru septembre ha jeegom lewru octobre hitandu ujunnaji ɗiɗi e nogas jeegom deuxième journée ko jeenayi lewru novembre ha sappo e jeeɗiɗi lewru novembre hitandu ujunnaji ɗiɗi e nogas jeegom troisième journée jogor fettude ko nogas e ɗiɗi lewru mars ha capantati lewru mars hitandu ujunnaji ɗiɗi e nogas e jeeɗiɗi caggal conférence de presse o keblo kippu Burkina Faso Emir Abdou o holliti ma won retrouvaille hakkunde makko e équipe nationale mo leydi Mauritanie sifsinde bandiraɓe duuɓi noddi Emir Abdou kañum ardino équipe nationale mo leydi Mauritanie lawdi Arsenal caggal duuɓi nogas e ɗiɗi Arsenal nowi championnat mo leydi Angleterre kihiɗe hande caggal pottital kippu Bournemouth e kippu Manchester City
gasirdu lekki on partout kiide hanki Arsenal puttal mabbe sakkede nder terrain mabbe kambe kebno polgu e yesso kippu Berlin taw ko logol gotol ndiga dedo hitane fate bilan Arsenal no gasididi victoire 7 match nul 5 défaites 69 buts marqués 26 buts encaissés final Europa League nyalawmo jango 19h GMT kippu Freiburg mo leydi Allemagne ma hiwndire kippu Aston Villa mo leydi Angleterre so woni 19h GMT Coupe du Monde hitandu junnaji de nogas jeegom keblo kippu leydi Brésil nyalawmo hanko noddi hono Neymar Junior Neymar ma tawtore Coupe du Monde hitandu junnaji de nogas jeegom keblo kippu leydi Côte d'Ivoire nyalawmo hanko noddi Nicolas Pepe ko sitinde bandirabe Nicolas Pepe hono Coupe d'Afrique Maroc hitandu junnaji de nogas joyi hebano fettude nder équipe nationale mo leydi Côte d'Ivoire Nicolas Pepe to Villarreal ma tawtore Coupe du Monde non kadi attaquant bitedo Eli Wali ma tawtore taw ko équipe nationale mo leydi Côte d'Ivoire kippu Iran ma fuddo stage mum prépare de Coupe du Monde hitandu junnaji de nogas jeegom jogori waddum ko to leydi Turk adabe jaade to leydi Amérique ngam fate Coupe du Monde ngudiren kabruji men ko fate Coupe d'Afrique sugabe yarobe duubi sappo jeedidi jubinte to leydi Maroc kiide hande kippu Maroc kanyum hebi polge yeso kippu Egypte ko logidide logol gotol Tunisie kanyum hiwdirno kippu Ethiopie ko Ethiopie wawi hebde polgu taw ko logol gotol ndiga fate classement odo pool ardi dum ko kippu Maroc didabu ko kippu Egypte tatabu ko kippu Ethiopie uddi dogol ngol ko kippu Tunisie kabruji men ciofsal balli ko do kade nyengel golle ma jodi pewi en jetti en jarni dendangal bandirabe tenkobe radio Jowol Sar to ngoni en gonir kala en nyaagimo jom jam mo jam woni jungo mum de wadanten jam ha buren jam wonde jam yo en gone jam